Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh hande bo en don hander asirire welde den beltinirten be hobbe meden be en jabboto den der mintiji garoji do e to Allah moy en gondan haado be hobbe men tilimbe bami wi en be jabboto den der wakkati redo en gondan be mabbe minti chapande joy e didi der jawleru daraja amma mi artira kolejo mo burdon andugo kolejo ajabama ya da farin ciki da ubangijin da ya bamu iko mu saki haduwa a wannan farfajiya muna roƙon Allah ya mana jagora Allah ya bamu ikon abin da zamu ga ya muku wanda zai shiga cikin kokolwanku to a yatta ma college ko dudi e ha mi hota wakere jungo am nyaamo bo mi jabbo njidda mboro njidda mboro na'am a jabbama mi jabbi amma na bo mi jabbi na en bayrotiri wana ni bana ndungu bo wadi wakere monto seti wadi ndungu kan so ndiyam to bi Allah rene ndiyam to bi sosi so isego dine to gene ngadi ni ne pe to bodi mi andi bo to kila wadda ni min ko ba nebban ko ba birada ha ko sam kuje ko jiwoni ladde kan wari hande to min getti bangi min getti ko dudi e ha mi jabbo keddo am bo ha do in biete do tanimu mubi e wodi de min gondono be wakkati re der ma ko sedda do dum goddo algaita a jabbama tanimu mubi aya alhamdulillah mi jabbi na mi yino ma be algaita hande bo be gagasi ah be kakasi de to inna ah ta hinna mo bo lari am be kakasi bo lari am do meti bi mi sarki mo mada village ni ton are fo to kan ta billa mon bo la mu do bo de de ko mi andi on bo la mu ko irin da jeto di kanor ha do mi foti mi class at bo ta hinna mon ngayen be juro do fela ma nda do wanga en do lara ma nda ko do sala me awala fi ko nda ko handi he do ko lare ni lamlambe ko lare ni lamlambe ma do leon babe wi kanyum wadi to kanyum wadi mi do dabbita kamem al farma mon o to o wadi mission kam minti goten ni mi dan yecca ko je fere do ko lare ni kanjum to e lamlambe duwala to a yetta ma tanimo mubi e haami jabbam on buri andugo asugumri mboderi amma hande kam yi odo wondi be nestel na kokrouge na mi anna assalamu alaykum bo wa alaykum salaam nestel na kon kokrouge asugumri nestel to le law nestel mi woni gam andi rezo ma be toaje wala bana magga kam ana mi andi mo odoro mi andi jawro ko lomi yerbani ma fere kany ma de tammi woni telephone jemi mari android ma to haaji fulara pa o shiria amma andi boko jokata de jita mo ah fayi tonga yowa adugoma mi jabbi mi jabbi ala se ya ya bua aroka sabbe a sabbe de ayata wala mo abi etalam ya ku bawo gai da mandi ko mau me insha Allah ko duda me yandi go hande ha shiran tilim ka kandara ja fulbe abbo en biya so birabe me den be babirabe me den gom esare be tas ko to goni fu de gi an kuje tilim de hande fayinta ha jonde men de dara ja fulbe andi to on dadi ha jungo nyamo ni dabo la do mi andi o sehani en bangu tilim do no resi be laral laral modari andi bangu o weli be laral modari yo ra yo age liri to be de mbabu na je hoya ina ko je rima jogoi no no ha jogoi to hoya lende de hoya lende no no ya duwairi de andi kuje tilim de do e mi tammi boto Allah mun der wakati ji garoji do en jabboto ma sa shay e foti bo president regional jokoy kenya en gondu non do gobe makko o wi ko gal tilingal mi andi tema ambute to nangamo o yallira e de ko ragare tira mi abbo enna amma hide ko abbo mi yidi ko be fuda e wonugo be yerba sms ji e non deni be jara shay o jida boro bono memanan en sedda ko be dande ko baggu wala dem bo kakashi ma don fufante en un sedda be lamdo tanimu bambadawa dado bambarawa na sarki dim bambada sarki bambada ko ko me matin sedda abo amma hide ko sira men ka welto mi di abo en jaha kenya on kuwi kude tilimde ase mari modibo college
moy andi da yi do memane en kiano ni anda ta jangi ati ta ko abanyo to tiba di yo banyo fugo tel c'est collège no modi botilim do be abba en gian kuude de be kuwi kenya be teskaram darnugo bureau andi bureau ndobo don taski inshallah asawe warato Allah jabi yerdi installant be ha dalda an ci étage amma mi en jay ngeno be taskori be jabbi en kenya ha daldal mabbe ha bonaberi bismillah ricardo ndobo Bandira be nanno be lare Siriaka.
Daraja Fulbe Hashen Men DBS. To en getti jomiro subhanahu wa ta'ala en dari be wi konu nafata e abdu e abo andi ko sargiam na mi wolwi do ay rasha yon mi andi rasha den college pinari makko do yama wadana wadde sai kiti do ulama safiri o marika ju wadi o sargiam lans ama wala muskila nani wazu je baba sadu wazu abo kolara ni konu konu nafata ko do wonna leddi ne bo en on tora leddi bedda yago yeso bedde ende cameroon andu jidde ende ko mo do yela bani inshallah en kauta juude me en pat en gona en himbe gondube heba leddi men di ha yeso bedde ene andi Kenya be gadino subal kolara di senatorial en deni resultat derde en dum pat dum sali do jam wala muskula en on seya en o yetti ba resultat wurta boddum abbo mi yidi hidde ko en jabba hobbe men luttube en jaande en godi en gondi be gimawo baralla de wadana en baggo wi ko wi a sehi dum yoray mi tiri tirde may wato dum dum yoray andi to tiri mi taikani asabe ngam ayi mobre wodi asabe fo baud imbela to bela yabde belata kanjino atasi to kasai to wari kai to kasai to wari tai to wari 40 mi bi am mabita dusi edum ya 40 mi mame o sam baguma e goto mi ga andi ko ansia na ne min jodo di dem fo da gimi mi fama sam ayi college fo hakamo goto ta college kan kalangu kadi farka di kato dumanti jogi kalangu kadi farka no laje gida men fahin ay metal ngolo meti do woni ko wiata en juro mi anda dume fotani ma hagi mo li baba sadu do jotta ko hala ko nu nafata e a ko baba sadu fi ya do kono gonga hunde mai sa entreze dum ko timmi dum ko vi paske la en lara RCA no vonni RCA nda vonni be kono warti jawdi julbe lalati himbe lalati be mai mai be nyedi nyedi be do era bone bo ha jonta fa sitay to Allah hoynanen kanjone no tora halle di meden Allah fabbin dottijo meden mo en gondi pol biya ngamen andi dum goddo on tilimdo aynodo leddi mum e bo o yidi bikkon leddi mako do bana no o yidri hore mako e kolejo mi andi to akilaye a hokkitay president babal ma yeso sedda mi andi honduko ma e majangam en president wari ha der jawleru men do be ma shashay mi andi wodi ko wiata jur to ko laari ni abinde gano magana yaqi kai nami zan platanci abinde gano magana yaqi be da kyo ba abinde fi zaman lafiya shine fi alkhairi a cikin rayuwar al'umma gabaki daya domin kasancewar zaman lafiya shine ke kawo manyan mu suke kasuwancin su suke tafiyar da al'amuran su kaman da ya kamata amma yau a ce ba kwanciyar hankali matsaloli na damun kasa wallahi komai bai je tafi ba muna roƙon Allah ya mana jagora ya mashi shugabannin mu jagora kuma ya taimaka ma manyan mu ma'ana waɗanda suke dafa mana muke wannan aikin da muke ubangiji Allah ya musu jagora amin ya rabbi Kenya bo mingi a nyallo indobo a huwi kugal na minani Abdu Goma wi awarti a gone urano eto na tafi indobo tafiyar da na indobo na je da yake Fulani na can dewa na je da nonon jaki na je da a iya guri mana kai ko baka son fada cewar ka sha nonon jaki ne to shikenan kaga da yake Fulani na mun je ba nono shanu ya kare sun shiga sayar da nama shi nace to barin kai musu nonon jaki su sha na kai musu nonon jaki kuma idan wannan ya binan wannan ya binan sai ya aka yi ba tani mu ayar di kofiro kai daidai kofiro kam mi fama isan kan hala mai ya hai hala fudi yargo kosam kai kullo kanyo kan wadata kan kula ko ti mata ha duniya umma kai na hotel ne mo sai wala kula ku ne ala ala kula ku ne ti kosam ne ono waddi odo college wi am kosam jaki kosam ne dia fama ne ce ba ta ya tukuna wanne ne kula ku wanne ne kula ku yo kada ku san jin sai tsire mu saka na yanzu mu ga warwaso tsakani da ku waje a bai wanda kosam ai kosam kosam dun nan to tanimu mi andi wodi ko a sigani en duddum gam masha shayi wari be bo mi andi dan ko media bo mi tayna ma wolde mi dum to foto me mana en kakaci sedda gam kanko fo don taski o don der himbeji gado be seyo nyande mai ha daldal an sey tash wodi ko o taskani en sedda mi o dimmana en sedda himbeji to a foto me mana en gaga si sedda en nanana
Eh mi foti mema. Bismillah le. Foti mema. Bismillah. Mo de ko ayara shayi bawo. Tobat. Awelna. Amma ta hudam der gaga sika Husaini. To hudan bo hudu ko le. Man tamin. Fu kadi. Ay. Yani to me owi. To. Eh andi un kugal ma ancien. Anana on der volte man. Yetta ma tani mu mubi o yeji ya ta kosan jaki a daru aidi mi yace ko bi na yace yace eh pulani ku hakuri kun yi sake bare bare sun miki eh ba shi bane aiki kan kuma o wi ayin ko wi bismillah kan ko yau pulani kun yi sake bare bare sun miki mezi bariya fada ah mezi mi fudiri inde Allah ngam kan kon en dungi Alla alla kanko en dungi kanko watta ko dume ehe bo fulbe lamlambe do duudi ha duniya be do hoyi dabiya fulbe bo be do jogi dum duniya pa do andi dum yawa bamre do timma o yeccale o yeccato on ko akume ye ko dan baki si je saje buduwa e buduwa e to tanimu mi andi wodi ko amara ta haje wolugo sedda min hokka ma ko minti didi ya ko minti goma asawe warore dum be wata be taska okay asawe warande insha Allah presentan be taska boddum mi wat presentan bono handi bon bawo ton ko midi mi volwa do ko larini laamu gargajiya je fulbe kata kabbe hausen be kolen don ha wala galamai ha hendu duwala do be a Cameroon kata kab preme himbe duwala midi mi volwina be hande en do mari lamlambeji buri sembe en biyam bona beri ni ton a report bona loka ndobbo be do waji dudi he tapane gelle to moftorde wadi do che ayya lamdo hoy ko godo didi gogo do gotel oya ona oya moftorde ko be to be inviti mo ya arreta oya he bay pelel mako kanjon do handay bo handi to lamdo ada bitalum se dogari alara godo ma gotel ja ardine lara ban wolam lambe duwala ndo do wada be do mari himbe mabbe be do abi normal lamdo mabbe bo do jodi handi normal do futtini himbe amma jamen fotinay fotinta himbe ma fotintam don bambustu haye som kanjo velatam eh don kemi di chebe comporte comporta eh be borna bornugal lamlambe fambe ba dogare je bornata verujon gotel be jodi aser mabbe ko to yotti jodi be joda haye som mabbe no handi be do be ko be vi faybe nto be do jodi be handi ko sen borna college be andi president be andi dum be andi ka alaji danjuma woni pajjata kam o tokka dum o do yiti ko be andi president min hebani ma to Allah mu do gari lamdo jodi be andi dum lamdo jodi kan ko be do wada mai do gonga 49 masin ha be do ara gam do na al'ada lamlambe bobbe do yidi fayim bobbe do haja do ko lareni wambabe horo via chefu fino horo via chefu fino horo via chewadinam jogugo bambado kanawunde fere en andi en don duwala litoral duwala litoral ta jogam bambado sheto avi anon yobini mo sudo anon wadini mo kaza anon wadini mo kaza anon nyamini mo na duwala dum woro business song to ado mari boro didi afi an kuje boro didi ma ya nyama boro je ko boro jego he ko na non non bore afi anda jogudo yew habdu afila to wakati wadi en dilla non non min nan fakar to a yettama ko dodi ka yahan insha Allah e kolejo mi andi wodi ko a wolwata sedda ngam min jabbitite mi andi permi yihi hondo ko president do maja e to ba abin ne nake da shi wanda zan fada ina ga yatta mutane dai a taron da za yi ya zaman to cewa kowa da kowa sun fito kanmu da kurkutan mu saboda mu nuna farin ciki abubuwan da ya kamata mu yi kawai mu dosa zama a baya kaman jela ina gayyatar mata maza yara manya kowa ne ne zo wannan gurin taro ya saurari me za a faɗa domin kada ya zamana an yi taro kuna zaune a cikin gidajenku daga baya ku ce da an ce da an ce be da kyau ku zo ku ji abin da aka faɗa kuma ku kawo naku agaji a wannan taro domin yayi kyau to ina gaishe da Hajiya Hawwa Alhaji Tanko
da take sauraron wannan shiri a koyaushe a kullun ubangiji Allah ya kara mata lafiya kuma da zama lafiya kuma na gaishe da dukkan mutanen shashin mutan santibacin cha da mawa gabaki daya na gaishe da yata da take takaba ubangiji Allah ya bata ikon yamma takaban da take to a yatam andi program andi kanko don der himbe shaje de mission je wallinde hala taskaram nyalande man wakati bo diga hokkebe wakati nyande ma diga wakati to heba himbe fudata warugo ha daldal an seta e to kimamin karfe 2 ya zaman to cewa dun mutana nan idan aka hadu karfe 2 lokacin sallar asari aka sallah sha fara taro da himbe fere do jama to kabe kan to be kambe biye be waratana eto ai taro na hadin kai ne kuma na neman zaman lafiya ne cewar abin da ya gano ka cewar wai shi an kawo maka takarda sannan ka zo dubbeyu ba wannan yawa wanda ya gaya maka cewa yana kaunar ka ne kuma yana so a zo to yanzu kaman da aka yi festi a yawun da wa aka ba mata takarda babu kada ya zamana cewa idan da an maka di ko kuma wani abu sannan za mu je mu yi abin da je samu mu ci gaba a san cewa muna nan muna neman ci gaba shine ya kamata mu yi to a yatta ma ko dodi e tanimu mi andi a hofnan ko himbe didi tati mi hofnan himbe didi tati aranda kam mi hofnan Lamir Abdullahi Moroni Lamido Buba je nin ton a report Abdullahi Fadil mi hofnan bo lamdo bona local Lamido Shebu Umara fayam bo mi hebi wade freram ambido mai Kenya amma hande inshallah be wadi mo ngamni Allah yafumo ambile kenju kayandi baturi Allah yafumo faru Allah yafumo Allahni o suti to on getta majum ko a jabbi tortobe mi jabbita be baralla ande non jodi be mawdo baralla ha do mi yidi be yara be ndawara sedda be suleki ko en be ado e giyen on be sanda en o yi be giyano dun salorno to bismillah Ricardo Ajadi di ajapa, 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 ajadi di aj
Suleki ko on gettama ko duudi mi wi non mi jabboto Alhaji Adamu Danjuma ko Alhaji Adamu Manchay kanko on president sodel ko meden en andi mo Cameroon do pata sodel ko ni pat en don giya mo en don kuda be mako dum kambe ardani sodel ko bernde wore e en boy biya lamba gotel e Alhaji a jabama mi jabi mi yetti hande mi wari nda sedel ko amana Alhaji ande kam mi on don del ka ko nda hondo do jabbi on machine kam ndabo na yi jabbama ko min wadi kugal ko min huya buna beri na dole min kam min mano asomi asedda ko bana asomi ay min kam min somata ko ay ambutaji on tan dangi amin amma somri wala se der ko kante vurti kam somata ko te wala do avya tago do se der ko somi toujours ni do shosho ay kugal ko min wadi Kenya amanda yam jonta plateau ayetta ma ko dudi e don gondi be ma sha shay beveni merci ti nous a manqué tellement. Ah, c'est le travail. Vraiment. Ouais. Ça marche un peu quand même. Un peu. Merci. Et Abdou? Ah. Aïe, en kebi hobbe faire tilimbe der jawleru man. Tilimbe masachay be ogachay quand tu embi masaka ko ogahande da president. Da president oga. Ai no bi no tuna, ono tuna. Wato kanjo mi viata ma shay amin wodi barka mazin. Ai shay do? Wala ko be wattabe maju. Ngan kanjo okkata njabu. Jonta do yahi be diabete, tension, dume do pat undika yargo shayi do kanjo on nyaunata mo. Kanjo nyam di tamo. Kanjo yata masa shayi do ado do delkita o wa mun e majo ya hauta o hauto sipa. Ayi wayi no hauta ta kujeji majum de shayi wato wala no be watara o shayi do. Do ko nafa masin undika so do dum do yara ko de go yara shayi. Ni yara kan kimi mare ha sare ma kan kimi njara to ni andi wodi e njara tay ni da borwa be mazashai e njara be Kenya e ngia kugal tilingal ngal abobe president be college e min kuwi Kenya hando bo ha fatude ndo bo haton be president hesbe be installata nyalande asawedo e njema e ngia no be jabburi e nyane Kenya man hando bo am to bismillah Ricardo. Sendek by on tefia men jonta be asendek mo mi wata installation asendek mo wadi tefia men e bi tous ces deux mille habda men ni be sederko ni wada installation ni gaw
mais vite que nous n'ont pas d'où les aimons à bureau et d'obo à ma mère qui a mon association voilà pour qui on a c'est des coups la famille et le bas du mot water de John Tamin fait président à Sembek Manon et Salatan pour dar les jeunes dorés à mes indiens salaïbe mais tant mes garois et cossiri du médouin de pas toi dit mon midi la tombe à l'installation installation comme une water d'obo mais tombe association du fer voilà ta caméra pour mes hauts et à ton ou du café. Un membre on décide de se faire, nous nous étions en arrière, nous vivons en arrière, c'est de se faire des salles de ma part. La haute du carte est à ma part, membre c'est de tout. A ma jeune installation, comme moi, j'ai mon gamin, on a bureau pour tout. Il te voulait être bien de jouer à tout. J'ai mes potes à tout au pacte, il t'a mis le lien à ton bureau de bord. Avantage mon nom. J'ai mes potes à tout au pacte, c'est à dire que mon nom de bureau de bord. Et ça, une douce. Mi yetti Allah mi yetti Annabi Allah mi yetti mo mi yetti président min national Alhaji Baba mi yetti mo mi yetti Allah mi yetti Annabi Allah mi yetti mo mi yetti président min Danjuma
mi yettima noon sohlaniiɓe amin ha ɓe numti amin on wari on installé amin. Mi yettimoon Allah hokku en khayru, Allah vallu en, Allah umtu haajeji amin, Allah hokku en khayru bo fondu en ɓokko ke nafata amin. Allah yaaru so delko yeeso, Allah hokku en sembe nen huwiranga so delko, Allah bo hokku enen huwiranga de khayru, Allah wawnu en. Eyyi ummatore nde bo ka to Allah hoddini en ɓe asawe kam derkejo ni ko larani génération derke en ɓe dotti en ma fuu to Allah hoddiri kamin waɗan min yettan ɓe waran bo ɓe assistan bo to Allah hoddiri. Yettimon Alhaji Baba, mi yetti président régional Sodelko Douala, mi yetti président Handobo. Min ko fottini ama Sodelko, Sodelko ɗum association je komoy. Sodelko kanko Sodelko wala sefodu ko amoy Sodelko ɗo wondi be ma kam fottini ambe Sodelko. Sodelko bo ɗo yiɗi gonga, ɗo yiɗi to a huwowo, a ɗo yiɗi gonga Sodelko bo ɗo yiɗi ma, kanjum waɗi min mi yiɗi Sodelko. Sodelko to ɗo ƴona min ɗo min yaha min nota, gam Sodelko ɗo mari projet. Sodelko ɗo mari kujeji jurje famtinta min, hollata min kay ko jonduɓe no a joɗirta ɓe kedduma fo Sodelko ka hollete. Mi yetti Allah, mi yetti mono noon wariɓe, mi yetti fondaren Sodelko. Allah yaaru yeeso serake ɓe warugo moɗon ha Bonaberi. E neɓi machine, miɗo nana tari Sodelko, mi yiɗi hami waɗana Sodelko gimi, gam Sodelko ɗo fottinam. Sodelko yotti haaje, mi lattake bo mi ɓi bagno, miɗo wondi hamin woni ha Bonaberi ɗo bo min ɗo hawti hoore ɓe ɓiɓɓe bagno. To komi wawata ɓe viigo gam min waran min hawta gam kawtal hoore, gam installation. Allah yaaru kuugal amin yeeso yeeso ha yeeso Allah. Getten Alhaji Baba ceniiɗo ɓesdane risku, mi annini mangto yan goto jam barkande bo geto, mo nandi yende nder seeto giɗo mo fuu ɓada heɗito. On jarama sanne sanne. Abdou, mi yiya heeɓi sa joni aɗon ndelka komin wiyata every time is tea time. Mi yecca heɓe te yara on yara sayi dawara, kanjum woni min yawra ha ɗone. Bisimilla, kanjum hokkata jamu. Min ɗo masa shayi bo fere ko ɗo ha ɗo ni, kanko bo ɗo a shayi majum wata conchimanje fere ha nder. Sa lara e shayi dawara a lara. Ça a commencé pour le chai d'abord. Après le karampari. Le karampari, ça nettoie le venti d'abord. Karampari, oui. Karampari. Là, tu mets dans tout, ça nettoie le venti d'abord. Avec le ginger, ça nettoie. Sous quoi, les genoux. Mal les genoux. Ouais, les mal les genoux. Il y a quelqu'un qui est vieilli. C'est bon pour les genoux. Ouais, ouais. C'est bon pour les genoux. Même les jeunes. Parce que je bois ça chaque jour. Même les jeunes. Ça nettoie même le sang. Tu as mis combien de litres dans la marmite avant de verser le chai là-dedans? Un paquet, oui. C'est 5 litres. 5 litres. Ah ouais, avec oui. Un paquet sucre. Oui. Et puis maintenant, tu ajoutes les condiments, par... les ginger, le quoi. Ouais. Et j'ai compris, j'ai un peu suivi l'odeur de Tom Tom. Tom. Bon, ça c'est pour la grippe. Oui, comme c'est la poussière. Comme tu as la grippe aviaire là. Tu ne vas pas. L'autre avait le grippe qu'on a fait l'autre mission dernièrement. Mais maintenant, comme il a bouillé le truc là, il est bien. Bon, Alhaji, mi yi on fout diran installation année jimendo ha ndobo. E bo mi andi installation ji man hikka ɗo to Allah moyiɗi ɗuɗan. E wodi programme ji fere on ɗo programme na? E komi yettata jemare Sederko, komi watta parce muñal Sederko. Kam ko toye min furtay min waɗa installation. Jonta min ɗo waɗa installation ndobo Douala. E bureau maɓɓe. Te Allah muñi min ɗo hecca lamɗo Garwa, Marwa, Kusiri patte. Allah muñi min ɗo wara gam belɗe ɗo. E jonta min ɗo dilla Garambuley. Garambuley ma lamɗo Garambuley, miɗo yecca mo o renami min te Allah muñi min ɗo wara gam himɓe Sederko ko ɗo renamin ɗon jur. Amma wonde komi hokkata ɓe sey muñal gote gote pat min installay ɓe pat eɗo ƴonamin ko nde min ɗo nota te Allah muñi bo min waray. Sederko waɗanatako ko nde min ɗo fini. So kanjum yeccata ɓe ɓe waɗa muñal ɓe yiyayamin te Allah muñi. Jonta min ɗon ɓe himɓe Bonaberi te Allah muñi asaɓe ɗo min waɗa installation bureau maɓɓe ha nder Douala, birni Douala. Ayiya bo Alhaji ɗo wolwa jotta ko larani birniji bana Kuseri, Garwa, Marwa. Douala may tamma en fota en lima bureau ji je reenimo président may ɓeɗo wagi e ndeya ɗon
hunde do Kusamba Kusamba en don do wagi penjal do pade do reni be do ona president kadi o yidi do bo mi do fuddi di weddo bo tan ko munyal kambe fu be rena ganso der ko kam to a winyandere gotel a installer a wawata be dubbe be do reni gambe laari so der ko hunde mande daraja kautal manga daraja kala fewata to be hokkima hunde be wima wadu wadu to be wi be wadante bo be wadante kanji wadi ayi ko moy don yelini wa installa un kanfu wona dresso delko to kanju mi bana president ko be munyal ene ma en biya be yara munyal abbo be dena inshallah to wakati wadi president no waran be ekimun fu be installa be amang asawere waro den on invita himbe ji duwala kam pat gombe sera sera be debe ko e diama lumpenja konzamba en on deni be ha ancien étage be wara to amma wodi hunde fere don mi yidi mi beddanama e andi so delko do dum association on kimmedininga dum association wa on hawrunga ummatore wala debbo wala gorko wala mawdo wala pamaro e so delko kam dum mi wononi so delko don ha wona so delko kam ko ay salama to wala carte so delko be considere min considere tama bana amambre so delko sey amara carte so delko to amari carte so delko do ko ay stalaka do deja don der so delko a huwan kugal so delko ado estalado ngam ja carte do hollata don der himbe so delko gam alal misali ko Allah hoynu gan andi problem be jamu be hudo do fu dum kebete dum hande ko wakati ko konde to hebi problem alal misali adon der so delko wala carte to kilay so delko sata sarjema si amara carte adon der so delko himbe pat andi adon der so delko ko estalaka adon der so delko donc installation do ngam presentu go himbe tan deja be tiggi bi romon dum kanjon tan ha installation do na dum hunde fere on tilimde woni ha installation ga himbe fere do wiya be estalaka be huwata nanon mar carte ma to mari carte ma do deja estalado e wato andi ko hollata carte do holla membre se derko e ko jonta don ba kadante taye wadi accident o dum be andi carte kala carte ko min wodi je se derko pat min do wodi photo goddo mo wodi carte majum min do wodi numero d'identité mako min do wodi numero téléphone mako kala ko ndeta jonya min do wodi registre ko inde komo fo don de registre to kanjum mo min wiata hebe heba carte mabbe min anda bo ko be wiata bureau te be wadi installation ngam min andi bureau kaza te vurtingal adama ma min andi ngal adama o do vurti te vurtingal e ngawdere ma mi ngal ngawdere ko e tinier ko be ganga ko to min andi goddo me ganga ko ngawdere ko banyu ko baminda ko duwala to kati do valla masin kati seder ko do komo fo heba heba dum ngam ko hunde fere woni ya ke fere te min yi min andi o do wakati kaza babal kaza woni hande seder ko to on gettama president e mi andi amaray wolde ngam nebi mi honduko ma e majawol wa andi wodi ko bolwata sedda e inshallah mi yetti president Sedeko mi yettima boddum de on kumpiti min Sedeko ha buna very installation ingara inshallah de min nani habaru min bi asu min gara ngam Sedeko do min meda min jaha ha babal Sedeko wadata min kota anana biddo o bi Sedeko tufi jomi no komo fu anana ise to kanju wadi minun to min nani mobre ha Sedeko do min dogoya min gara e bo kala biddo pamaro jenes be maudo fu min kam meda min nana felore ton yehi bo babbe mai dudde mi yehi ndawara mi yino dum salori mi hota mi boyi sunam ni fayma be wada moptorde mi loro na ayi beli ben min gadi julde do be hamman en ayi addugo men be pat min piba odi do president ha be ngami kambe fu be ngami be ayini min be ngami minon ma min koti min don getta be to ayi kanju wadi min bo dum seyni am so sey min ngami yi kanju mi yetta ma seder ko wala mawtitare min pat min do woma wallahi to ayi seder ko kam velo seyni on min watta min hauta min pat min wudon gote wallahi ayi wala seder ko ata ko ay a o do ka do ko do jindo ko do ne leño na min pat gote no min do wondi akamadu do pat min fami no bana non dotti jamin do jogiri amin do kanjum en laari do ya bandi min gerdi e ko taskani da en basedani ko a wolwana yima na mi taskani en mi taskani andi mi bambado kam dullata kadi ko wi'ata sedda mi wi mi taskani en nyande mai kam mi wodani en gimol e bo mi humpita jenes en famarbe derke en higobe am do ayi bana suleki ko en do be pan mabbe jotta be pamane am to be ngi am do be andi kadi to wambabe kauti hore baawo Sedeko do dum mari sembe to minon ma to min sorki baawo mon do min mari sembe boddu wane sey ayya balli amin e sati to suno amin to min gari yeso modon min sahalo gotel gotel ni gotel to hoti do jango to nani e dogga wara to kanjum mi biata jenesen
en godi mobre asabe hando boko adwala de e adwala adwala ancien fatu de hausa en godi mobre asabe mo alla wawni fu wara njamdi nay e njamdi nay e min fu mi garo mi taski do bo mi garo to ndika kadi mi hokka en alimate sedda to memang en lenani to ko la bi na moji burani amande dum e fu dunia e saidi wa mule to ko la bi na moji burani amande dum e fu dunia e saidi wa mule mi bi mi dillai sede ko alla ji baba baba madu dam pullo mardo baraka dum e fu dunia e saidi wa mule to a yettama ko duli e gandi de badibe be daibe fu be nani e bo be ummoto ni be ngara ngam mi bana liman yali fu dimbo sedda wato yi yimbe asabe hadde dola birni kwa himbe yi ay kay fi kujeji ko salata ngam yi dande ma ko veli masin so sai ayi bo yara odo yara shayi dawara ayi no dande ma ko veli jotta do so sai sai ka yar ko shayi do bi tabi ado yara so sai ayi no dande ma veli to jotta bo wakati gi men wadi badake timmugo mi andi wodi ha ayarata en bako en jabbotira en timina ha jotta ko medi go himbe to na yidde so del ko be welo e seyo ko larani so del ko hala gonga tokugo gonga himbe don numa joni do nyida bora do abona beru wurti himbe jurbe anda to wur ha to gutu da hande do ha yotti do hande chang hande chang mi wurti ayi duwala do mi jodo tono mi fabba no log baba do kombi do ndokoti mi ne bi sedda mi indika mi nano apewol sedda mi hoti lady chang mi jodi chang diga hesi kenya mi noddi addugoma mi bi mo bonto alla muyi e mi wara o bi yam to ya war min mari moptorde mata to awari kam an kam areusi kadi mi bi a do kam tame to nodduma asumi waran mi ummi kenya ko mi ummi do jamdi sappo e go mota mai ummi jemma hanki ga vayaji jemma mi fini do fajiri nay mi wari e wato ko mi yeccata mo ayi sederko do vin do valla jeunesse wato derken ayi duniyaru do jonta na vurti daga changa do yara shaya mi na chan ayino kidon ayino dande ma veli ayino dande ma veli ngado yara duticha e jonta don duwala ayi jonta do ko watta kanjo min yettata sederko sederko do wondi be derken wondi be dotien sina non jonta duniyaru andatama na do watta duniyaru paddo yi yama jonta jonta amemi ni amin sedda yo mi bana ma mi farota amma se mi tammi farota to wala ko to wala ko to wala ko dan parle un peu d'ité avec la langue bambara que les maliens qui nous suivent partout à l'Afrique de l'Ouest qui puissent aussi écouter ouais bismillah salam alaykoum ne balma bamana afrique les moro chai dawara chai mugui ni fanga bala c'est comme refroger ni ami bon avec ça fait chama ke mokola habit gitu nunu achama bata rekapsa parce que Dawara aga nogon bela jila be mo froake tension diabète abo soko be froake mo ni fina ise nkuru abo soko be froake mo fina bon balman afigules mo ko aya la jawre bitigi tuguye amdo aga ka marché don dawara mo ko abe fembe ge dawara mo wasa aga fembe sagat mo chomina ne kon nebe barake college vansil ligila abe kan ngane don bon nga fere o ichade ka chai dawara tobi barga be chai dawar lambe do ka malion wi afikule sumo be central mo be chai ni barga bala ambe do ga la kan do ke o ne ga kuma fleni salam alaykoum je sais que tu donnes un peu ton adresse comment on peut t'avoir ici dans la ville de Douala si quelqu'un veut que tu viennes lui livrer le chai à domicile ou bien dans son bureau on te contacte comment bon y a les Les piscines. Bon, je vais demander à Ricardo de nous afficher ce numéro là à l'écran tout à l'heure. Je suis comme un nani, un famille, un bambarare, un diabo, un djangi de cette année. Mais comme un bambarare. Tu m'y arrêtes au Mali. Il y a un bambarare. Mo ko nafata mo be fami ma ko be hunde do pat shayi dawara do ho ay o wata ko wata taton himbe yara heban jabu
shayi dawata nani ma do hokkan jamu ata nyami a yarai shayi shayi bo konde a yarai to mi tammi kadi o folibe yare mabbe yeccugo himbe mabbe to shayi dawara boddi ander kamaru on gettama ko duudi e mi andi jotta bo en dilla en siwto yo sedda nangi me abbo be wi'e lutti min ti joyi en timina ha jalo men dan dina do wara jotta bo mi yidi en ya en nata tiare sanna boru fati ki ko ami so yare ma e so baba min gontube bon e sedel ko do hawra himbe der yidde be welo kambe seyo ay kambe be yimi hala yidde en je manane suwaila e sanna boru be fati bismillah ricardo on gettama ko duudi e sanda boro mi andi bo ay yide dum yide on hawri en ha der jawleru duudo do ndu joli den en bolwa de ko larani tariaji fulbe e bobbe leddi luturi e jotaka e ngari ragare siria meden mi jabbitoto en der wakkati jero to Allah moy mi artiran sanda boro wa jidda boro wa amidu bismillah taw mi yetti on boddum Muhammad Abbo mi yetti ma president Sedeko e mi yetta addugoma e na sugunani mi semta inde man mi yetti on boddum jetadi bienveni dans le Cameroun parce que tu ne me connais pas et je te connais pas on se rencontre ici voilà voilà tu vois comment la vie est voilà on est là maintenant on est avec les sai yattane non le président mais c'est aujourd'hui on te cause ensemble. Tu as causé avec lui. Voilà, tu vois, à cause de lui, on boit la saille. Bon, j'étais bienvenu. Tu as dit que tu as dit que tu as dit mawdo meden may Alhaji Baba mo Allah bangi daraja mudum ayi be modon on fu modon dalila modon riskuji modon wadi minon ma bikkon mi takki baw modon dam min ha min jodo do jotta tele be darata mi inshallah nayi to na dalila to mauni takeno sedda min pota min gara to ayinde on battini min no min batto to yeso sedda do min duuda to kila warta min gada non ambutia gundu wala non kadi min getti on Allah barkidi min getti mi don wara bo asabe insha Allah min kam diga fajin ma ba di kam ne bi min kam diga mi tiro ada mi dabo to ayata ba sanda boro e ko jidda boro e ti ba sali des gens ou trois personnes comme ça pas problème en partoire et en phrase aussi en partoire aussi c'est bon mais balman c'est qu'il ne faut car Nasser j'ai fait la Nasser pour mou bella gelé fou car qu'elle a fini qu'elle la fou je salue mes amis dans le collège évangélique qui est là après Dada Manga et Bois Boublé Chai avec Dada Manga avec Nasser et salue tout le monde
Et on a la fête samedi à 16h. Si tu seras là, il faut que les gens viennent boire le chai en 6 étages. Samedi à partir de 16h. Grand merci. Eh Alhaji, mi andi on maran ragare wolde. Eh min yetti Allah, min yetti no seydu ko yata de Cameroun. Eh te Allah muñi yende asabe ko moy fusala Cameroun ha duwala. Eh o yiya ko seder ko watta moptirde manga ko min watta en ce étage ande birni duwala. Indo yela bo dubi garo jironi Allah tana min senateur. Ta do ka ta Allah muñi min do habda min do lawol. Inna. Eh Abdou. Inna asu. To aso ko mo de la to mi sita bo de to min kan jonta aso mo bo de mi yeccar on diga jotta ta asawe himbe fere ko alal ko altine waroro bi abdu goma aso mo bo de wi anoni min kam mi wi on kan ka mi do lortina ka fa him asawe diga jandi idi ona aso ya dira an se tash on tawar lawol antine ta ngol fado be hosar ngol mota salata ko nyande ma ko moto himbe so den ko tambe assemble sala ko lawol ma tafi rouge mi don deni on dutbe to on goni fu burtoe be wi a burtoe del sorkere nyande ma wala babal ngal on jaata sai an se tash mi don deni on ngara dani daborwa da ma shay da president be andano abbo fu be giarmo nyande ma ko rouge bu don inshallah be nestel e nestel bu don ko chuzo bu don sete bu don sete okay lamba mi don hokka lamba ma shay bo en keba en bindika manda kan Because I am Nestel, Réseau 3G, Meilleur Cameroun, 6-6, 8-6, 5-1, 1-4-5. Donc, Diego, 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 Tati, Diego, Joy, Go, Go, Nay et Joy. Nyandana bejangita be bambara da mi jangani on to ayeta makodo bi na ayeta makodo di abdu e ragare siriya men wari to Allah mo sey asawere warore mo to Allah mo en kawta der jawleer do jamu be jutal balle e mi do yetta dede invité en garbe ha der jawleer do pamtini en dede kujeji ko gidden famugo ngam mi andinde wakkati wadi patbe ko kebeten kesum e hande bo en kebini dede kujeji kimmidini di en dari dede no sodel ko do yahira ha der leddi meden e to Allah mo der asaweje garoje bo min gaddanan en kokrouge ha der do en dara de pijille den kuduno rowani de timma en timmitinande bo to Allah moyi hikka der jamu e juutal balle derirabe mi do yetta ummatore badibe be daibe Côte d'Ivoire Mali Guinée Nigeria Niger on fu modon on jaram on fu modon min don yetta on mi yejjita derirabe am wonbe ha bertoa me ganga ngawdal tibati on fu modon mi do yetta on ko duudi e haado bo min don joddi be modi bo yaalien on fu modon ni min getti on ko duudi tagare siriyaji meden assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jaram jaram so ba mi sudata ma mi de jodi mi wa wata berende amili topi modole